Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa ngobba wonta nimsa. Ay, min mbeɗa jigi jam suudam, kon banam dewo pan mo deƴa. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗi ɗum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle, nde caranda wayna. Allah no waawi taw wonaa miijo. Allah no waawi. Ɗiɗo problème aji aussi kan ma, kan ma deji quoi. Vraiment, c'est compliqué. Cuuca ɗo ko jinnaaɓe am ngoni ɗo anne o. Jooni so jinnaaɓe ma ngoni ɗo, min mi yarta. I jara ɗo a haalta sees. Wona min kalta. Ko kaldam ɗo sees. Umma addanam ndiyam mi yara mbiya ko kaldara sees. Ndiyam ɓuuɓɗam walla ndiyam ngulɗam? Ndiyam ɓuuɓɗam. Ko jam? Ah. Ko min mi yahat. Hay gooto waawa haɗde mi To yaha. Paada? Mi sukkata Zeyna. A yakata ɗo bonna. Hey. Ɗo ngonta. Amadou. Amadou. Mi woppataama. Hay so seerima. Eyi, yoni, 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 Jeynaba. Jeynaba. Sa waɗi ni ko min e hooram duttorɗa ganna. Hakkunde mawniraaɗo e miñiraaɗo. Projet mo kaaldumi e makko, o wuura ko baɗowo ɗum, o maaya ko baɗowo ɗum. Donc, où est le problème maintenant? Ton problème, c'est quoi? Wor haaɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa ngobba wonta nimsa. Ay, min mbeɗa jigi jam suudam, kon banam dewo pan mo deƴa. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗi ɗum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle, nde caranda wayna.